Misilminake dow moɗon mi seyorake be fottugo be moɗon ha kubaruji men nyalomare hande nogas e tatabre lewru jeetatabru hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi. Kubaruji men ɗi hande hayre ma pindire hayre nde rusku e jaynitare wan ummatoje ɓe berniwol Marwa Salat ɓe ngurti dow laabi ɓe ɗaɓɓiti haqqe maɓɓe. Saare nde hande atime en tawete e nonnon nokkure nde tampuɓe nyamata maɓɓitama ha nder berniwol Ngawdere. Lesdi Niger ndiyam ɓuri sembe mayɓe waɗi gibbe e ɓenɓe yuti nder ndiyam. Fattude selɓe ɗaran ha berniwol Ngawdere ɓenɓe pusanama ci'e maɓɓe ɓe njoɓama haqqe maɓɓe. Berniwol Moscou pirowal ngal leddi Ukraine weeli dow berniwol ngol amma piroje ɗe fiɗama. Gomnati leddi Rusi fiɗi piroje ɗe nder berniwol Ngawdere. Nokkure nde atime en wonata harton maɓɓitama ha nder berniwol ngol. E nonnon nokkure restaurant ha ɓiɓɓe adama en tampuɓe warata nyama nde maɓɓitama dow tawego gouverneurjo diwal Adamawa. Ɗum Alhaji Amadou Modibbo kanko waɗi kuje ɗe tilimɗe, kuje ɗe en bukama har nokkuje meɗen ɗum waɗanama men. Saare nde ɓikkon atime hoy e nonnon ɓikkon ɓe dayata ɓe sakkina dow laabi ko nandi e majum. Saare nde Alhaji Amadou Modibbo nyiɓi nde, o timmini nde, o nyiɓi nde bo ha kombi cuuɗi jangirle l'école nga o maɓɓiti be hoore maako ngam dalla ɓikkoy mai to ɓe ummini ɓe ngara ɓe janga. Ummatore ɗo mari haaje ko nandi be kuuɗe bana ɗeɗo ɗo. Ɓikkoy ɗon dayete koy ko wala baba maynama malla bo e feere kam anda baba on, ɓe ɗo daya ɓikkoy ɓe sakkina dow laabi. Kanjum on to min dole se en hoosa ɓe en rabba ɓe, min hoosi ɓe min rabba ɓe hacci e banni. Gouverneurjo diwal Adamawa be hande wato himɓe feere himɓe gomnati feere hawtade be jawmu en yaakeji berniwol Ngawdere e Modiɓɓe yalɗiri ngam wallugo ummatore seyo tilimgo ko Alhaji Amadou Modibbo waɗani ummatore berniwol Ngawdere. Nonnon restaurant wi'etenga Mat Amul Janna nga fuɗɗi kuugal diga hitande ujune ɗiɗi e nogas. Kala nde weeti fu nga ɗon nyamna pamarum mal himɓe 400 ngakkata ha nder nyalomare ko nga nyamnata. Woodi derɗaɓe woɓɓe feere nyawɓe, ɓe wala bandiraɓe, ɓe wala sabbo no ɓe huwira, ɓe wala ko ɓe nyama. Dole en ɗaɓɓitano en balliraɓe heɓa ɓe nyama ɓe njara kamɓe bo ɓe laato ɓe himɓe wato tilimɓe bamen. Gouverneurjo diwal Adamawa o seyake, o wari o maɓɓiti nokkure nde. O yetti Alhaji Amadou Modibbo be wangingo dabareji tilimɗi, dabareji bo ɗi nafata ummatore. Nonnon o yeli himɓe ko moy kanjum bo hoosa ɗum ɗo waɗa ɗum ngam jaynitare nokkure meɗen. Tora bo kala himɓe marɓe yaake ha lesdi Cameroun ndi fu mari en hawta en maɓɓita irin kuje banni ha nder lesdi men ndi fu. Ngawdere ɗo maɗo he'ata ɗum, kala marɗo seede fu maɓɓita, marɗo mo en hawra dawra maɓɓita ha fattude fu ɓe ngaɗa hunde bana nde, ɓe ngaɗa nder lesdi Cameroun fu ngal lesdi men laato lesdi jaynitinde. Alhaji Amadou Modibbo oɗo yiɓana men suudu sawari bana maaru meɗay ha nder berniwol Ngawdere ndu hoosata himɓe ujunere on ngara on ngaɗa sawari diina mon dow mere, wala yobgo ko dala gotel fi sabilillah. Nonnon ɓikkon dursoɓe Alquran ɓeɗo janga ha complexe islamique Amadou Modibbo. Nonnon saare jangirde nde o yiɓi ɓe nde ɗo jangina ɓikkon pamaron, ɓikkon jangde cakaje e ha yottugo jami'aru to Allah muyi har nokkure nde ɓeɗo janga ko larani français, anglais, arabe e nonnon ɓe dursa Alquran ɓe ekkita sana'a ha jangirde nde. Ɗo laati ɗum moƴƴe tilimɗe ko Alhaji Amadou Modibbo waɗani hande ummatore ha nder berniwol Ngawdere. Ha nder majum o laati o suglanowo ɗoftugo himɓe ha kuuɗe hijju e nonnon bo o durowo o remowo ha kala yaake fu ngam jaynitare nokkure meɗen.